kaburuji e demngal Pulaar e radio Jawol Sar. Hande aljuma nogas jeeɗi lewru février hitande ujunaje nogas jeegom joni meftande men e kabaruji gadorten ko kabaruji États-Unis jadden hen koye Amadou Touré. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sar jaam hiire moon guiɗoɗen ko toon to Washington hono kanko ancien président Bill Clinton on hande ñalawma o ari toon to congrès ɗum noon ko settade gueɗe ɗe o andi ko fate e Jeffrey Epstein a siftindon tan ko joom suudu makko hono kanko Hillary Clinton kanko arno hanki kanko hoore makko nde weltandi hay sindo wonde ko kamɓe républicain sariyankoɓe kalino mbino wonde koɓe jiiɗa o haalda jayniyankoɓe kala ko haalde mumen toon kanko hoore makko ari no huccire jayniyankoɓe o wi koɓe namdimo ko foof ala ko nawɗi ɗum ni Epstein namdimo ko hen saji ko gueɗe yimɓe wiyeteɓe nane dow asmane e gueɗe mbaɗe noon kanko Hillary Clinton o wi wonde ko moɓe ponno namdade ko fati Jeffrey Epstein hoore mum ko Donald Trump kono wonde ko kamɓe républicain wonɓe toon to congrès ɓe ɓene mbaɗa peeji foof pour welle hadde yimɓe andude ko woni gonga woni hakkude Donald Trump e kanko Jeffrey Epstein ɗum noon e nder konngudi kadi ɗi o yaltini hadde makko nadde toon kadi caggal nde o yaltini e nder congrès o wi wonde ko haydara o yiyani Jeffrey Epstein no waɗa ko haalate ko o wi kadi o haydara o anda hen donc ala fof bonande nde waɗi tunnade hande ko mito Newsweek ɓe mbi wonde ko kamɓe laamu ngu ala moɓe pawi taw ko fate bonande ko fate kanko Jeffrey Epstein kono e wonde ko kamɓe républicain ji ɓe jinno ko addudemo kanko Bill Clinton non seulement ko pour wonde bonnude inde démocrate en walla ko e noon kono noon ko wiide wonde ko kanko Jeffrey Epstein nder nde wuuro nde kadi Bill Clinton nde woni président nde hoore mum kanko Jeffrey Epstein o waɗi kaalisaji makko e nder fondation Bill Clinton tumnata ha analyse uji hande ko mbi wonde ko Trump hawnaki mo nimsit holko woni sababu ni Bill Clinton adde sabu ene wayno ko kala ko Bill Clinton haali toon hawnaki ɗum ɗon kadi ma wurtu wonde sarɗiyankoɓe démocrate en haysuko républicain jaɓani pour addudemo kanko Donald Trump siftin ɗon tan ko démocrate en continue hande en takka kamɓe département justice mo laamu makko kanko Donald Trump pour wiide wonde won kayitaji kewɗi walla won haaluji kewɗi parɗe Jeffrey Epstein surtout tawde inde makko kanko Donald Trump ɗum woni hen ene wayno ɓe cuuɗi ɗum walla ɓe mumti ɗum Bill Clinton hande woni tour makko arde toon to congrès hande toon to Washington tugnade kadi e sondage uji mbaɗaɗi ɗum noon ko caggal nde kanko Donald Trump gaddiɗo leydi États-Unis nde wayri toon to congrès ñande no gasine lewru février ndi pour huccire américain ji wi wonde ko leydi ndi ene wayno ko ngal muɗum woni ko yaari ko yeeso e leydi ndi ene wayno koko ɓamti ko sondage uji kewɗi mbaɗama sondage mum kamɓe Newsweek moɓe jaltini ɓe mbi wonde ko oɗo saha joni ɓe tawi jeegom américain kañumen koye fof dakkodirani wonde ko leydi ndi ngal muɗum koko yaari yeeso ɗum noon ko hunde nde ganduɗa ɓe cemtini hono kanko gaddiɗo leydi États-Unis sondage o kadi holli wonde ko 57 yimɓe américain ji namdaɓe oɗo saha joni mbi wonde ko jaɓani kanko Donald Trump laamu makko no liggorto no wallude ko fate ngalu leydi ndi kamɓe namdaɓe ɓe kadi ɓe dokki kone wona 64% mbi wonde ko beelaka tarifaji ɗi waɗata ɗum noon ko kaalisaji ɗi ɓeydata impôt ji marchandise aji guitteseɗe caggal leydi ɗi walla 65% kadi yimɓe namdaɓe ɓe mbi wonde ko hidde gurdam oɗo saha joni kanko Donald Trump ko wiyata wonde ɗum wodani ko en wayno ɓen fof dakkodirani makko caggal muɗum en woni sondage kadi holli kene wona 62% américain ji kañumen koye men mbi wonde dakkodirani e makko pour wiide wonde ko en wayno ko inflation wodani wonde ko gurdam ɗam tiiɗani donc républicain oɗo saha joni koko pecci holto ko mbaɗata ko fate surtout en ko ngalu ngu 56% mabɓe mbi wonde ko kañumen koye men jaɓi ngalu ngu ne yaari yeeso kono 43% mbi ko jogui sikitare ngalu ngu ɗum moƴƴi 88% e démocrate en kañumen koye mbi ko leydi ndi yarani yeeso ha hande to congrès kadi sénateur jeyaɗo to Virginia hono biyeteɗo Kane o addi hande proposition pour hadde kanko Donald Trump doole ɗe jogui ko fate déclare de guerre ɗum noon ko hulde mabɓe kamɓe sarɗiyankoɓe wona kanko Donald Trump ma o déclare guerre to Iran mbi wonde ko signe uji ɗi fof kolli wonde ko kanko Donald Trump e vice président makko ministre makko toppitiɗo ko fate défense leydi ndi goni koye mbadde peeje fof beele ɓe janoya Iran ɗum noon e wayno ko kanko Tim Kaine o addi oɗon proposition hande toon to congrès beele ɓe vota kamɓe sarɗiyankoɓe pour wiide wonde ko kanko Donald Trump o ala droit déclare de guerre illa guerre o en taw ko kamɓe congrès déclaré ɗum hande toon to Washington kadi tugnadi ko yalti balɓinɗo e wiide wonde ko so tawi woteji hitande ujunaji ɗiɗi e nogas jeegom ɗi gaari kanko hoore mo neldu toon solde seeɓe ɗum noon ko yimɓe liggotoɓe ICE liggotoɓe immigration pour rende nokkuji vorteɗi ɗi ɗum ɗon kadi ko hunde yaɓɓude kuule état ji ɗi ganduɗa ɗo nokkuji ɗi vorteɗo constitution mo Amérique wi wonde ko ɗiɗon état ji kañumen tan jogui droit rende nokkuji vorteɗe e leyɗele mumen tunade hande biyeteɗo non mo Einstein sarɗiyanke wi wonde ko so tawi tan kanko Donald Trump o waɗi oɗon déclaration pour wiide émergence alay sago woteji ɗi henna o dartini ɗum walla woteji ɗi henna kanko hoore makko addi yimɓe immigration ndena ɗum ɗon kamɓe ɓe jaha tribunal uji ɗum ɗon kadi ko hunde ɓe paari ɗum oɗo saha joni
hande khabru États-Unis hono kanko président mo États-Unis Donald Trump demina mo ya tonto Texas ko adi talata garodo dum non talata garodo woni woteji primaire hakkunde mabbe kambe républicain siftintan tan yimidi nan podondira e kanko beto konnen heftude place makko comme sardiyanke kanko konnen non en wayni ko jara ko du capande jeedidi e didi woni sardiyanke glitande ujunaji sappo e didi fodondirte makko gardi ton justice eta Texas on bitter Paxton e kanko neddo goddo kadi biyetedo Hunt tunata hande janyankobe to NBC News wi wonde so tawi tan hono kanko Paxton hefti election aji primaire badoji nyande talata garodo en so tawi républicain danaki tan wayni ko kambe démocrate jogor heftude siftindo tan ko kanko sardiyanke gonon ton to suudu kanko yidi wontude joni sénatrice biyetedo Crockett kanko Jasmine Crockett kanko kadi sonde juji jaltude wi'a woteji badoji on nyande talata garodo en hakkunde kambe démocrate ko kanko daminama maw heb gagnade pour election aji primaire so tawi wonti ko kanko Crockett yaadi e kanko Paxton kambe potiti woteji novembre hawnaki no wayni ko républicain jima petto parce que Paxton en andira gede kewde pawadi mudum taw ko gede salteji en andira kadi kanyum hoore mum langage mo jogi fate démocrate en fate surtout indépendant odo sa joni républicain jen kulli so perdinderen jon firti wonde ko démocrate en ma jogi to ton majorité ton to sénat Seydi Touré en ciartani ha joni en jaadete kabaruji men international pour den ko tonto monori d'abord ko yalti e nyalawmi hono kanko Marco Rubio gardido affaires étrangères hawnaki mo ya tonto Israël ambassade mabbe mo États-Unis gondo tonto Israël wi wonde ko kala américain wonbe ton odo sa joni to Israël walla tonto nokkuji gonde moyenori yo kenyo jaltungo mo yodo nokku daminade wonde ko américain ko bombarto joni Iran tungnade kanko Marco Rubio ko haali wi wonde kaldigal en continent hande kon en wayno président mo États-Unis weltaki hande en wayno résultat ji kambe Iran kambe États-Unis continue mo kaldi ambassade mabbe tonto Israël en wayno kanyum worwi kala personnel gondo ton mo ngana yimbe sohlaabe no feeyo jaltude ndi parto États-Unis kanko Rubio mo daminama war tonto Israël didi mars pour wawde haldude Benjamin Netanyahu gede de ganda partude ko fate Iran ko fate Liban e ko fate en kadi gede partude en kanko Donald Trump tobbe makko nogas de o haalno fedde nde wiyata fedde toppitin ko fate jam surtout fewnude ton to Gaza siftin don tan ko kanko Benjamin Netanyahu omo jeeya e don fedde kadi en wayno kanko Vladimir Putin omo jeeya e don fedde Palestinaɓe ngala hen e nder kongudi kanko Donald Trump de yefti o wi wonde o weltaki odo sa joni hono kaldigal mabbe kambe États-Unis kambe Iran o wi kadi no wayno ko gongira gonga guerre so wadi an wadi toujours kulol wonde jaayeji mabade bonandeji mabade hen boomare mabade hen sibabunde guerre gede mojude gede bonde jalten non kanko Donald Trump haali dum ko way wonde fo no wayno ko odo sa joni anda ko ala kongudi haali kadi kanko Donald Trump haali wi wonde ko odo sa joni won mijo en so tawi kambe États-Unis poti yanoy tonto kiba be kefte leydi kiba ande pour wawde dandude dum ittude e juude beedo ardibe ton taw ko yimbe mi ganda no wiiri ko dictateur uji ton Sénégal tunnade kadi ko winda to Sénégal hono kambe jeyabe añam be mbawi runtude ton hande nyalawma odo aljuma ko jangude ɓurani wadde dowuji e surtout kadi hollude odo sa joni mettere mabbe faayre mabbe hono kanko Farba Ngom nangado gilñan nogas jeeɗiɗi lewru février hitande ujunaji ɗiɗi nogas e joyi mi wiide mabbe ko odo nyalawma hande aljuma woni nyalawma battude temedde tati capanɗe jeegom e joyi nyalawma odo député maire nanga ton to kasoji kadi journal o siftini wonde o nangilno adana kono ɓuura temedere nogas joyi milliard francs CFA ɗum no wiya wonde ko kanko hoore makko dirtini ɗum caggal nde sika won ɓe laɓɓinama tawde suudu ñaworon towduɓe mbino wonde ko omo foti opede en wandi caggal muɗum kadi oɗo sa joni ɓe pewa makko ko fati téléphone aji wiyama o tawa mo jogui téléphone aji ɗi toon to wonno to kaso to kam fof ɓe kolli oɗo sa joni tawnoɓe ngal ɗon dental ɓe kolli mettere mabɓe ɓe kolli kadi oɗo sa joni fayre nde mi jogui wonande kala ko fati peeje ñawgol makko kanko Farba Ngom hay sinno won joguiɓe kawuji nandude ka makko kamɓe laamu ngu ko kamɓe teta ɓe leltini affaire uji makko fof wawi wonde fof siftindon kadi ko no wayno ko taka joni ko en ñande 16 lewru février ɓen ɗon du toon to assemblée nationale kadi ɓe ngari ittude kadi le fulla teddungal ngal jogino kanko Farba Ngom hande toon to Sénégal cakkitorɗen ko kanko Ousmane Sonko kadi konngol ngol ƴeftuno taw mo huccite sarɗiyankoɓe toon balɗe ɓennuɗe o haalino hen wi wonde o yamiri hono ministére toppitiɗo ko fati nder leydi Sénégal hono Bamba Cissé wonde ko wat feewo o fewje ko yacci sosde toon commissariat police toon to université Cheikh Anta Diop ɓe hewɓe ene ganduɗa mbi wiɓe wonde ko oɗo décision mo ƴefti e wiide makko kanko Ousmane Sonko ɗum ɗon ko ma wallu kadi rende nokkuji gonɗi toon jangguite ma wallu kadi rende yimɓe wonɓe to université to kanko Ousmane Sonko kadi e miijo makko kadi wi wonde ko so commissariat police waɗama toon kadi tout le temps so probléme uji mbaɗi dadiɓe woɗɓe ma guitte caggal université ngara donc hawnaki to police ni woni toon kam ɗum ɗon ma ustu ɗum ɗon ko wawi wonde wonen mbi wonde ɗum ɗo ko feere moƴƴere hawnaki ɗum ɗon ko ma wallu sécurité wonde toon kono ko ɓuuri hewde yimɓeɓe e surtout konngol makko kanko biyeteɗo Papa Demba Balde o wi wonde ko ɗum ɗo jogorani moƴƴude policier ji e étudiant ji ko yimɓe añodir donc mbawa wondude ene jiidira ɗum ɗon ko tension ngaji ɓeydata
to Guinea Conakry tungna di kadi ko yunda tonta apani zona gouvernement mo kanko président Mamadou Doumbouya e mbadi kuule kesse de kadi ko fate parti ji gondi ton kuule de kadi ni jahan be mbi didon parti en poti doftade de do kuule ko adi nogas joyi lewru me hitandu junaaji nogas jeegom en jaay de don kuule de mbadi hen de mbi wandi ko kala parti ji gondi ton ala sako kanyumen koyumen représentant ci taw ko représentant ji rewbe wonbe hen comme moins ko 30% kadi mbi wandi ko parti ji di fofu ala sako jogo jeey e kadi kolla kadi kanyumen koyumen jogi bureau ji ndara chapantede tati region préfecture aji gondi ton ala sako parti ji fo gadda kadi kayitaji kolloji wonde batuji di mbarata kolloji kadi kanyumen koyumen yimbe wonbe hen gollobe e gedde di ganda parti impôt e kala programme politique mon jogi kollude kadi kayitaji men to jara so tawi ko keftinade e gadi banno tunnade hande yamiro umini ton to gardingule ndimi bi wonde ko adi nogas joyi lewru me hitandu junaaji nogas jeegom ala sako parti ji fof mbawa doftade de kuule tonto libi tungnade khabaruji gumiri tonto apani kanko avocat Saif al-Islam Gaddafi bi Gaddafi baraton nyande tati lewru février der jam kanko avocat mudum o wi wonde ko do saji be ciosi galle goto galle we o kala yimbe ganda andube ko faate mayde makko holno mayri e gadi bannon pour belane mbawa wadde ton didon khabaruji tungnade kadi ko haali wi wonde ko laamu ngu ha hande jabani halde so tawi ni wada enquête ko faate mayde makko e kadi so tawi won tumabe henbe holbe don nyande tati lewru février de tiagal ni wiya wonde ko yimbe be ganda dedibe naati ton to galle makko kanko fa l'islam Gaddafi tiagal mudu ko den tawa kanko ware makko may organisation unité africaine e kadi pelle kewde toppiti ko faate hagginamade mbi wonde ko ala sako dum do enquête ko hunde ni ganda en kanko avocat o wi wonde ko o do sa joni e ciosi ngal don dingra pour hebde kaburuji kaloji ko faate mayde makko cakki torten kaburuji men international ko tonto Venezuela dugnade kadi avocat makko kanko ancien président mo Venezuela hono Nicolas Maduro o wi wonde woni ko États-Unis nana bloqué o do sa joni jobdele avocat ji makko kanko Nicolas Maduro jobete ga États-Unis dum do fon non ko hunde ko pression ngaji be mbadata makko kanko Nicolas Maduro pour belam wa danji nyaawore no foti dañirni tawde avocat ji makko kadama hebde jobdel poddo ummade ton to Venezuela laamu Venezuela e odo sa joni surtout en avocat ji makko kanko Nicolas Maduro be porti plainte wonde ko gouvernement Donald Trump pression ngaji de bade wonde ko jobdel ponno ummade ton to Venezuela faade avocat ji makko kanko Nicolas Maduro pour belen débloquer gouvernement makko kanko Donald Trump be continue wadde pression e kanko gartido leydi Venezuela odo sa joni hono kanko betedo Delcy Rodriguez surtout en ko faate en bel kambe États-Unis be pawa juude mabbe contrôle pétrole gonton kon non ko ay won fo en wayno do États-Unis hono avocat Nicolas Maduro e kambe kadi laamu Venezuela be mbi wonde ko ala sako Nicolas Maduro o parce que en wayno ko kambe États-Unis be dongi proof de holko Nicolas Maduro wadi e surtout en fodum ko faate drogue mo tawani maydar kadi en wayno ko od sa joni ben kutro dole god pour hadde kalisaji di avocat ji makko jabere pour belon wasa jogade défense golle ma jodi PVC toure jabboden Tidiane Niang e kabaruji coftal balli ko non tigi musiddo futanka salminama calmini hettiyankoɓe haalirde radio wol sare gadorɗen kabaruji men coftal balli championnat mo leydi Mauritanie Super D1 18e journée ñalawma janggo aset ne waɗi pottitte ɗiɗi so woni 22h GMT ASC Pompier ma hiwdira Kipu FC Lixar 23h59 minutes Inter Monakchot ma jabbo Kipu ASC Douane pottitte ɗiɗɗe fof joueur koto Stade Cheikha Boyde andamo tirage 8e de finale Ligue des Champions ñalawma hande Paris Saint-Germain ma jabbo Kipu Chelsea Galatasaray ma hiwdira Kipu Liverpool Real Madrid ma jabbo Manchester City Atalanta Bergame ma hiwdira Kipu Bayern de Munich Newcastle ma jabbo Kipu FC Barcelone Atletico Madrid ma hiwdira Kipu Tottenham Click ma hiwdira Kipu Sporting Lisbonne Potel Saket Bayern Leverkusen ma hiwdira Kipu Arsenal pottitte ale jogor zuudi ko sappo ha sappo e goal lewru mars hitandu junaaji de nogas jeegom pottitte retour ko sappo e jeeɗiɗi ha sappo e jeetati mois de mars championnat mo leydi France Ligue 1 potel avancé kihiɗe hande Kipu Strasbourg kañum jabino Kipu Lens potel ngal wawi gasiri ko ɗeke on partout championnat mo leydi France ardi ɗum ko Paris Saint-Germain en jogui 54 points ɗiɗaɓo ko Kipu Lens en jogui 53 points Kipu Strasbourg caggal polgu mabɓe hande ɓe keeɓi 7e position ɓe jogui 35 points ñalawma janggo a 7 so woni 18h GMT Monaco ma jabbo Kipu Angers 20h05 GMT Le Havre ma hiwdere Paris Saint-Germain championnat mo leydi Angleterre pottitte ñalawma janggo so woni 15h GMT Kipu Liverpool ma hiwdere Kipu West Ham 17h30 GMT Leeds United ma jabbo Kipu Manchester City ñalawma janggo championnat mo leydi Espagne so woni 15h15 GMT FC Barcelone ma hiwdere Kipu Villarreal
championnat mo leydi Allemagne potal sok nyalawmo jangu so woni 17h30 GMT Borussia Dortmund ma hiwnder kipu Bayern Munich. Gudren kabruji men ko fate championnat mo leydi Italie Serie A nyalawmo jangu so woni 14h GMT com ma hiwnder kipu Lerts ko sisini bandiraɓe kipu Lerts ko ɗon international mauritanien buteɗo Oumar Ngom Fertet so woni 19h45 GMT Inter de Milan ma hiwnder kipu Genoa. Kabruji men coftal balli ko ɗo kadi ñangel golle ma jodi pewi musidɓe tedduɓe tankoɓe Jol Sare ko ɗo uddi meftande men e kabaruji en ñaguima joom jaam mo jaam woni jungo mum nde waɗanten jaam saro sako e windere nde oga banggue ko musidɗo mon Fuutanke Diaw.